بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. bandiraɓe ƴeewoɓe TV Pinal on juurama on jettama on calminama eɗen ñaago Allah yo Allah jabana en korkaji meɗen e dewe meɗen kala. hande eɗen yewtere meɗen kabar bindanɗe korka nden windande joguiɗen hande yo neɗɗo rento gueɗe bonnanɗe golleji muɗum dewe gaɗɗa e baraji pagguiɗa e mbarjari ndentinɗa renta ko bonnata ɗum. eɗen jetta jomiraɗo joom kammu e leydi o on mbiɗo nder deftere muɗum teddunde ya ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. eɗen mbiya maccuɓe allah eɗen jetta jomiraɗo joom kammu e leydi o on mbiɗo eehi onon gonɗinɓe allah yo goto muhammadu yo nelaɗo makko ɗofte allah jokke e nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam fata bonne golleji moɗon ɗum ko gaɗɗon e dewe allah ɗum ko gaɗɗon e moƴƴereje ɗum ko gaɗɗon e jokkere enɗam nden no fata bonne ɗum. eɗen ceedo dewreteɗo gonga wala so wala allah goto o muhammadun sallllahu alayhi wa sallam yo maccuɗo makko yo nelaɗo makko. maccuɓe allah moƴƴuɓe ɓettiɓe ɓe gonino yimɓe eɓe nefi aduna nder ɗum wakkatu nde ɓe goni e dewe allah nde ɓe kulata eɓe kula yallane dewe maɓɓen ɗe allah jaɓaniɓe na jaɓanaliɓe. nden a tawan eɓe golla moƴƴe eɓe ndewa allah subhanahu wa taala a tawan on wakkatu ɗum kulol ana e maɓɓen. ɗum allah subhanahu wa taala so en ƴeewi ley aya suratul mu'minun aya 60 ɗo allah subhanahu wa taala wiyata wallazina yu'tuna ma ataw qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. oɗo aya ina men Aisha allah yarra e makko o wi nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o lamdi nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ahum allazina yashrabuna alhamra wa yasriqun. sabi aya o ko firti allah subhanahu wa taala o wi ɓen hokkoɓe ko allah hokki ɗum en jawdi koɓe nafira ka tawe on wakkatu tawe eɓe kuli wonde kamɓe ɓe morñitotoɓe to allah subhanahu wa taala. ina men Aisha nde o landino nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yi yallane oɗo aya yimɓe ɓe o haalta haala muɗum ɓe ɗum yimɓe yaroɓe dorona ɗum yimɓe wujjoɓe na ɗum yimɓe waɗanɓe ko bonina. nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o jaabi o wi la ya ibnata siddiq walakinnahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna wa hum yakhafuna an la yuqbala minhum rawahu al-Bukhari. o wi ɓe allah subhanahu wa taala sifi ɗo so o wi eɓen dokka ɗum ko allah hokki ɓe gaƴira ɗum moƴƴere ka tawi on wakkati ɗum ɓerɗe maɓɓen ana kuli wonde ɓe morjitotoɓe to allah subhanahu wa taala. nden ina men Aisha nde landinode o wi la ya ibnata siddiq o wi wala hono ɓe landiɗaɓe ɓe ɗum moƴƴuɓe allah eɓe koora eɓe njuula eɓe itta sadakaji ka tawi on wakkati ɗum kulol allah ana e ɓerɗe maɓɓe yallane
kamɓen moƴƴe ɗe ɓe gatta ɗe dewe maɓɓen Allah sadakaji maɓɓen juuluji maɓɓen korkaji maɓɓen eɓe goƴa sallah Allah ana jaɓanaɓe walla jaɓantaɓe ɗum nden ɗum ɗo yo dalili mawɗo wonde hono kulul Allah saabe kala golle moɗa golla tawi kulul Allah ana e muɗum ɗum woni golle nafowoma ana hanani neɗɗo rento kala ko bonnata dewe maɗa so en ƴeewi sababuji ana ngoodi ko bonnata dewe Allah subhanahu wa ta'ala maccel muɗum o waɗa dewe Allah o waɗa moƴƴereje o heɓa baraji fa heewa ka geɗe ana toon ko bonnata ɗum ɗen geɗe hoɗum woni hoɗe hen awalan ashirku billahi nden no mo waɗi shirku mo hontini Allah subhanahu wa ta'ala hunde wonde bangal ko rewete o de waɗi ko boni de nden no kala ko gollunoɗa woni mere mona e muɗum ɗum no foti tuubude iwde e muɗum sabi Allah subhanahu wa ta'ala o wi walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin Allah subhanahu wa ta'ala o haalde e nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi tañoral woodi wahyu nelama e maɗa an nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam hono no neldano e nulaaɓe ɓettiɓe adiɓe ma ni hoɗum ɓe mbi'a la in ashrakta la yahbatanna amaluka nden no sa rewi Allah hontini hunde wonde hen ko rewete a jogitima hunde wonde ko rewete ko wala Allah subhanahu wa ta'ala andade golle maɗa woni mere la yahbatanna amaluka golle ma woni mere wala takunanna min alkhasirin nden yimɓe booraɓe so perdi ñande dargal a wonan e ɓen jaman yo Allah subhanahu wa ta'ala danni e sarri ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o wi walaw ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun nden ɓikkol adama kala ko golluɗon e moƴƴe sa hontini hunde wonde Allah subhanahu wa ta'ala a waɗi shirku anda nden no kala ko gollunoɗa Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗum ka woni mere ndenno ana jeeya ko bonnata golleji ɓinguel adama ana jeeya ko bonnata baraji ɓinguel adama ana jeeya ko bekkisoto walla timminta mbarjayi maccel Allah ndenno yo shirku billahi ana jeeya e majjun kasin ɗiɗaɓel muɗum arriddatu an dini l islam Allah so on faddano en so alsilami so murti so yarti iwde e dina alsilamaku oɗum golleji muɗum fuu boni kala ko golluno moƴƴe kala ko golluno e dewe Allah fuu woni mere bonan ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o wi wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun wal iyazu billah mo yarti kala mo yarti mo yalti e diina muɗum so maayi dow keeferu ɓen nde golleji mumen fuu goni mere golleji maɓɓen kala moƴƴe ɗe ɓe ganno kala dewe ɗe ɓe ganno fuu goni mere nder aduna e lahara fuf hono Allah subhanahu wa ta'ala siforiɓe kasen o wi wa ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun o wi ɓen goni dunke en yiite yo Allah dannu en sarri muɗum ɓe duumotoɓe nder magge yo Allah dannu en sarri yiite ya rabbal alamin tataɓel muɗum ana jeeya e golleji ko bonnata ɓinguel adama barjari maɗa ko bonnata golleji maɗa moƴƴi kala tataɓel mum ana jeeya hen arriya'u wassum'a arriya'u woni warude golleji moƴƴi fa yimɓe jiya fa yimɓe nana nden golle moƴƴo gatta so moƴƴina fa gasa so ɗum sadaka so ɗum juulu so ɗum dewal Allah kala ko ɗum woni fuu gaɗa ɗum fa feewa fa gasa tawi an ko garuɗa ɗum tan fa yimɓe jettuma
ko ngaaruɗaa ɗum tan fa wiye maani ana waawi wadde ni ko ngaaruɗaa ɗum tan fa wiye maani yo moƴƴo nden no annda golleeji maaɗa ɗiiɗon moƴƴireeji maaɗa ɗiiɗo fu ngoni meere ɗum ɗo Allah subhanahu wa taala o haali nder qur'ana tedduɗo o wi man kana yuridu alhayata addunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fi al-akhirah illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun o so tawama golloɓe moƴƴe ngolli wala fuu ko muyri ɗum so wala aduna tan e ngari muɗum e weli muɗum Allah wi waɗananɓe ɗum o waɗananɓe ɗum e nder aduna o ka ɓe anda de ɗum mere wonande ɓe o wi ɓen ngoni hoɓe hen ulaika allazina laysa lahum fi l-akhira illa an-nar wal iyazu billah o wi ɓen ngoni yimɓe gollanɓe moƴƴe weli aduna tan moƴƴe mu'en fu a tawa dow aduna tan mahi o wi kal to lahara to toon ka fay hunde walanaɓe toon so wala yiite Allah danne e sarri muɗum so wala jayge ɗum woni ko wodaniɓe toon wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun nden no kala ko ɓe golluno e moƴƴe kala ko ɓe jokkuno enɗam kala ko ɓe julno kala ko ɓe cakkino kala ko ɓe ittuno sadaka ɗum ka fuu woni mere sabi kamɓen saabe aduna ɓe ngaari ɗum yo Allah danne e sarri ɗum ya rabbal alamin ana jeeya e geɗe bonnoje golleji hono gaɗana neɗɗo moƴƴere tiloɗa kasen hono torriramo ɗum walla tiloɗa kasen hedda aɗa mantoro ɗum ɗum almannu bil amali salihi mbiya mani so wona min mani woratani so yi mani worrini min waɗani ɗum ni hedde aɗa haala ɗum anda haalaji ma ɗiɗo e gaɗale ma ɗeɗo anda tan nimsa tan baraji fu wadanama hen ɗum woni anduɓe haala mbi afsatta bilmanni ma asdayta min hasanin laysa alkarimu ida asda bimannani almannu yahdimu ma shayyatta min karamin hal yarghabu alhurru fi hadmin libunyani nden no kala nde gaɗɗa moƴƴere so mantoriɗa ɗum gaɗɗa moƴƴere so kolliniɗa ɗum anda moƴƴere ma nde woni mere nden no neɗɗo moƴƴo moƴƴinowo hana wiide ana torrira neɗɗo goɗɗo saabe moƴƴere o waɗani ɗum nden no sa a waɗi noon kala moƴƴere gannoɗa ɗum woni mere yallane dimo anduɗo hoore muɗum ana foti bonnitinde ana foti wurjinde ɗum ko mahina nden ay moƴƴereje gatta juuluma korkama sadakama kala moƴƴereje gatta ana wayi hono a mahowo ni nden no hakkillante hana tampude mahugol tilo hela ɗum fu wurjina ɗum fu Allah subhanahu wa ta'ala o wi ya ayyuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir o wi ehi onon gonɗinɓe nden Allah subhanahu wa ta'ala hoɓe o haaldata ɗo juuloɓe koroɓe tañorɓe Allah yo goto Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam yo nelaɗo makko nden ɓe o haaldata hoɗum o wi la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha nden fata bonnire sadakaji moɗon moƴƴereje moɗon koɗon gaɗana yimɓe jiidaɓe moɗon enɗamaji moɗon fata bonnire ɗum saabe mantade e ñiŋire e wi'ire e torra saabe a waɗani jomum moƴƴere tan nden no sa a waɗi ni neɗɗo moƴƴere renta ko kalta e makko renta ko kalnatamo renta ko gaɗatamo sala ɗum a waɗanimo moƴƴere a torrimo a waɗanimo moƴƴere a tili aɗa ñiŋamo aɗa wajamo anda Allah subhanahu wa ta'ala o wi ɗum ana wayi hono no heferɓe ɓe gonɗinali Allah ɓe gonɗinali ñande dargal ana gaɗira jawdi mu'en e nder nafa tawe fa yimɓe jiya fa ɓe kolla yimɓe tan nden noon jomum wuuri
nden no an alsilami an gonɗinɗo Allah yo goto gonɗinɗo Muhammadun sallllahu alayhi wa sallam gonɗinɗo dargal ana woodi an hana worude noon. maccuɓe Allah ana jeeya e geɗe bonnoje golleji moƴƴi intihaku maharimillahi fil khalwa huncitinde alhormaji Allah e nder suuɗeefi tawe aɗa waɗa moƴƴere yimɓe fuu ana jiya ana andi ka tawe so a suuɗimo so a teeli tan ko boni tan gatta ɗum wiyete intihaku maharimillahi fil khalwa. fillama iwde Thawban radiyallahu anhu o wi nula sallllahu alayhi wa sallam wi la ulfiyanna aqwaman min ummati ya'tuna yawma alqiyama bihasanatin amthali jibalin tihamatin baydaa fayaj'alaha Allahu haba'an manthura. ama innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa ya'khuzuna min al-layli kama ta'khuzun walakinnahum qawmun idha khalaw bi maharimillahi intahakuha. nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yiñande darngal o wonta yo o hawritin e yimɓe e tomottore makko nde yimɓe hoɓe heen o wi ɓen waranɓe ñande darngal gadda moƴƴereji mu'in kewɗi moƴƴereji pawodirɗi a wiyan bamule kaaƴe mawɗe daneje sono gorrata ni noon ɓe gaddata moƴƴereji fa heewa ka moƴƴereji maɓɓen ɗi o wi Allah subhanahu wa ta'ala o jeynan ɗi gona hono no hendu weɗotondu ni ɗi jaran koye majji o wi ɗum koreji moɗon ɗum jiidaɓe moɗon no ndewirton Allah e nder jammaji ni noon ɓe gatta no julduton noon ɓe juldirta ka hono hen huɗum bonnanta ɓe moƴƴe maɓɓen ɗe o wi walakinnahum qawmun idha khalaw bi maharimillahi intahakuha. kaso ɓe keeɓi suuɗade e fetade ɗon ɗo karmuɗi Allah goni a tawan ɓe jaɓɓan ɗum ɓe kuncitan alhorma. gaɗen joni an a anniyima a hoori kaso a teeli an tan goto nder suudu maɗa aɗa ƴeewa WhatsApp aɗa ƴeewa YouTube aɗa ƴeewa TikTok aɗa ƴeewa kulleje karmuɗe aɗa watta hen vidéo ji hunde ko walana ko wayana ko bonnata baraji maɗa an ka ɗum tan gonduɗa wala fayi ɗum ana moƴƴa tawe kolla yimɓe a korɗo tawe so a naati nder suudu maɗa a ñaman a yaran walla hono noon aɗa juula aɗa hoora aɗa andira ɗum tawi aɗa jogii toruji maɗa aɗa jogii ko cujidanta aɗa jogii ko ndewata sera ko bakkiliɗa e muɗum nden noon nula sallllahu alayhi wa sallam o wi hono ɓe gaddan baraji mumen fa heewa ka tawe Allah subhanahu wa ta'ala o waɗan ɗum mere saabi huɗum hen li annahum intahaku maharimillahi fil khalwa sabi ɓe mbaɗɗima ɓe kunciti alhormaji Allah subhanahu wa ta'ala nder suuɗeefi nden no kolla sella wonde aɗa huli Allah tawe so a suuɗima teeli ko gatta ko fuu kala ko harmi nden no ɗin moƴƴereji yo mere ñande dargal yo Allah danno e sarri muɗum maccuɓe Allah fa joni ana jeeya e geɗe ɗena bonna baraji ɓinguel adama geɗe ɗena timmina mbarjari ɓinguel adama geɗe ɗena gurjina ko ɓinguel adama darni maccuɗo Allah subhanahu wa ta'ala ana jeeya ɗum ko wiyette attaalli ala Allah attaalli ala Allah woni hoɗum hen nura sallllahu alayhi wa sallam o wi ɗum ko Abdullahi ɗum ko Jundubu bun Abdullahi fille o wi qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam anna rajulan qala wallahi la yaghfiru Allahu li fulanin wa inna Allah ta'ala qala man za alladhi yata'alla alayya alla ughfira li fulanin fa inni qad ghafartu li fulanin wa ahbattu amalak. neɗɗo ɓawo ko foda ko hertori Allah so jikkana ɗum tagangel. nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi gorko goto o huni o wi wallahi Allah yafata ko mani
ko wi ɗon ko wi Allah subhanahu wa ta'ala jaabimo wi yallane homo wiyata ana fecca podoje am yalla homo fewjanta kam Allah subhanahu wa ta'ala fa'alu lima yurid kanko gollata ka umuyi wala yakhafu uqbaha o hulata ɗum battanɗe muɗum o wi Allah subhanahu wa ta'ala wi yaafima mani mo o wi o yafata Allah yafata ko Allah wi yaafima on o wi qad ghafartu li fulanin wa ahbattu amalaka ay an mbiɗa mi yafata ko o de mi yaafimo no mbiɗa mi yafata ko o ka an mi bonniti golleji maɗa fuu ndenno hunde ko Allah hertori wiide mani natan yiite wi mani ñande dargal o hisata ɗum wala jungo adama hertade julɗo banda renta ko mbiyata ɗum fata wimo fayi o kefero sa tañori o juulowo o koromo gonɗini Allah fata wimo kefero haala wala wiide Allah yafatako na o natan o yiite an a jeeya yiite a jeeya yafamo Allah subhanahu wa ta'ala nden no gattanen ɗeɗo gueɗe hakkille sanne ana jeeya e gueɗe bonnoje baraji e barjare ɓinguel adama ana jeeya e gueɗe bonnoje baraji neɗɗo ko wiyete karahiyatu shay'in mimma jaa bihi nabi sallllahu alayhi wa sallam wande ɗum ko nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam waddi hoɗum nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam waddi tawene Allah subhanahu wa ta'ala wi kanko o nelama hinne wonande tagore ndenno so a wañi ko nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam waddi fuf anda ande a naati e hunde kono bonnene fa karahiyatu shay'in min shar'i llahi ta'ala wa hadi nabiyihi l-amini muhbitun lil amal wanje sariya Allah wanje ko nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam waddi so feññini so ɓangini ɗum ɗum ana jeeya ko bonnata golleji neɗɗo hono ko nandi joni neɗɗo mo yiɗa juulu neɗɗo mo yiɗa korka neɗɗo fay so kabara Allah indanama ɗum tan a tan ɓernde muɗum wayan yiɗa nande ɗum tawene Allah subhanahu wa ta'ala kanko wi ko Allah hokki nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum nangi ɗum jogite ɗum nden saabi kanko woni kandu so an wi a yiɗa ɗum so an wi a jokkata ɗum nden nde anda kala moƴƴe gaɗɗa yo meere sabi Allah subhanahu wa ta'ala o wi dhalika bi annahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata a'malahum o wi sabi ɓen yimɓe woni wañɓe ɗum ko Allah tellini e deftere muɗum nde saabe ɓe mbañi ɗum nden no Allah waɗi golleji maɓɓen yo meere Allah bonniti golleji maɓɓen eɗen mbiya ɗo kala alsilame yo rento so bangal sariya Allah indama so bangal juuli indama so bangal dewe Allah indama so andi a wañi ɗum ɓerde maɗa fata haalde ɗum ɗemgal maɗa saabi hoɗum hen saabi sa haali ɗum e ɗemgal maɗa ɗum ka hollete an ka a naafigi tafa hono noon sa wañiri ɗum ɓerde maɗa anda golleji maɗa kala ko golluɗa so a juulan sa hooran sa zakkan kala ko gaɗɗa fu woni mere ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o haali ɗum nder Qur'an nder suratu Muhammad aya 9 hoɗum o wi wa dhalika bi annahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata a'malahum sabi ɓe mbañi ɗum ko Allah tellini hoɗo Allah tellini yo Qur'an sabi Qur'an woni dustur ko wiyete constitution alsilami en diina sa muy jati mbiya aduna sabi Allah subhanahu wa ta'ala o tagi aduna o tellini Qur'ana o nilini laɗo sallllahu alayhi wa sallam faccitane e nde deftere ana wayi hande masiŋaji jogiɗen so tubaki fewni machine muɗo waɗi hen marque o wattani hen talkel makko ko wiyete catalogue sabi ɓe ñemtinoɓe no nden no catalogue o hollete sa waɗi ɗum ni ɗum bonan sa waɗi ɗum ni ɗum moƴƴan sa jogorima no ɗum fewan nden no Allah subhanahu wa ta'ala noon o wori o tagi aduna o tellini Qur'ana o hokki paccitanowo Qur'ana o ɗum nula sallllahu alayhi wa sallam nden no mo wañi ɗum o anda kañum ka
naati e hunde kono bonna kala golleji muɗum moƴƴi eɗen mbiya yo Allah handa en, yo Allah jaabona en, yo Allah moƴƴin battanɗe meɗen, yo Allah suura en aduna e lahara. Kala ko golleten e ko moƴƴintenne yo Allah moƴƴinan en, hokka en battanɗe moƴƴe. Eɗen jetta kala ƴeewoɓe émission ngaji TV Pinal, eɗen jetta gollanɓe ɗoɓe immade hooreɓe fa warde filmoɓe fa warde waɗanɓe tarkibu. Eɗen jetta modibaɓe meɗen ɓe tinnade maɓɓen ɗum e nder ɗeɗo bindanɗe e nder korkaji. eɗen mbiya allahuma rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tuba alayna innaka anta tawabu rahim. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم فرج كروبنا ويسر أحوالنا واستر عوراتنا يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همنا وذهاب أحزاننا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام ومن توفيته منا فتوفوا على الإيمان يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.